Holi bungi makko, min mi ronki yo yaw o mooroyo. A bungi yo, non, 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 chéri, a bungi yo, a fe, yo yaw o mooro. Mi wawata wonirde ni, mi yaha mi ñami ñami mooro jam. Joni si mi haalni mo, ko problème. Accu ɗum. Si tawi ko ni weli tan, walla ko ɗum ɗo heɓata jam. Accu mo ɗo, fii Allah. Woni ɗo fii ya papa, wattu faala. O nde Moussa yi. Tampi moy. Tampi. Na bungingol ko, mais ko tawata ne yaade ɓandu makko ɗum ko waɗ. Sa waɗi ɗima ko toonata. Ayni o rondo ɗo ngala nder a waɗi. A jogo ɗum e kam ɗum ɗo. Maayo rondo, parce que mamɗa ko mo fula. Ya, ɗum ko o ya fulawa. O yaha bete o reena, o jokka pati makko, o yaha. O ɗuman ɗo, o teena, o ɗuman, o annda ko on woni fulawa. Non, yo, hay o ɓawla ni lan. Ay no mi ɓawla ni, ko to men men da. Ko toon ɗo, parce que nani. Ɗum ko yaaka. Jakka, mi bila wawi ɗum manna. Voilà, voilà. Jaɓu turbagol nan. Jaɓa. Ɗum ka goɗɗo ekkitine ɗum sax. E pourtant, saka ko heɓa e moodi. Ala wonti ko tumori ɗum yara. Ala wiyete min ko ina, ko ina mo, min ko tumori mi faala. Nde o mi yaranay ɓe. Mi yaranay ɓe. Voilà. Mo je. Ani ko ɗo rek jodi ka lam ka. Ani ka lam. Si ɓe ɓe ɗum ɗo ñande mi yaranay ma ko kamɓe yaranay. He, bungi mari ko ɗo haa ɗum. Sa nani nene si mi waɗi ɗo, ɗo mi naforayo, ɗum na jam ma ko woni. Na ñande o waranta ala. Monsieur, jam ko ɗo fara, mi fara. Ɓe mi fara. Nodde dalle kala mo fara ha, mo fara conci, mo fara. Nani min ɓay mo yila. Ɗum miñam ma? Min ko miñam ma. Min ma walla an? Ah, min ko miñam ma. Puy, puy ɗon. Na debbo on moodi. An hakkunde ma Allah on. Hay fus ko jaɓa gollude ala. Place jëm jëm mo bonni. Tawala na ɗum. Ile ko. Ko miñam an. O nere ko, ko bonni mo ko aw. Mi haalni ɗum. Kono ko so jaɓi. Hin? Ko min farango. Mi woni andi ɗum. Hay mo bobo ɗo nandi kadi mi bakku ɗum ke. Parce que chaque fois o tawi. Min makko ala. Ko numéro am. Mi yiɗa noon ɓe nguutu. O ara ɗo, an be salam, mi galle ka. Ani, ani nun an be gollal ɗo? Na mi. Ka faami? O wawa soñjude ma. Kala dala. Dala na kan ɗum problème. O, ko honɗum waɗi problème? Daw o bimbi adda kikiɗe fiyalla. Kala dala yakantima. Ko ɗum golle ala laɓe. Ko ma o yettoto yimɓe gonɗo. On ko ɓeygu bappa makko. Mais ñaaw, mama. Dala la change de. Ɓen no heewi, ɓen no heewi problème. Kamɓe ɓe heewi. Anndi hakkulam. Weƴƴere, weƴƴere ɗiɗi koye mawɗo ɗum ɗaɗo. Parce que leydi ɗum ɗo ken ɓewni. Ɗum anndano. Joni so koni gaɗa leydi, machallah. Kanko woni ɗo. Ɗum no waɗa woni. Voilà. Gonga ko yajjani jawdi ɗum problème a sali. Ɓe joggo naaɓe am. Wowlu. Ɗum tawi wonɓe min ɓe ni, ko a ɗum ɓoya. Hin? Waɗe mi jam. 25 000. Waɗe 25 000? Mais fiyel no? Ah, fewa ɗo ko yiɗa, hokka école ko debbo mi ɓornaani. Mais baba e sonna, sonna gonga. Settu ɓiɓɓe ɓe yawno. Ah, ɓayere naajo ɗum a nani. Hey, hey, hey. Fere. Ko woni waɗi? Walla min no dépassé. Ɓay reedu no wona ko ɓirata, mais wonta ko ɓirtata. Hannde kawte an ɗen fof hannde, mo beele saggini ndu sey. Min ñande ñande ko mi daranoma fii dépense. An a hersama, an sa hersama, min mi hersi. Min le mi wonta ko mi ñaamata. Ɓayna mi ardaɗo ka famille am. An ko ɗum famata? Mi annda. Hanki mi jonni ma dépense ka mi jonnaade ma. Donc mo ñaami hanki ñaamata han. Non, non, min ko mi anndi abada ɓe innay debbo ko yo muñño ka dewgal mum, kono an naa ɗum. An ñande o ñande ko addu, ñande o ñande ko addu, goɗɗo ko katani ma, o katani ma, ronkay. Ɗa ɓuri aduna quoi. An ka vrai aduna Hajja. Mi sikkuno ɗa faamande lan ɓayno renno saare nde fewndo e fewndo ɗo. Min mi sofintinaka ko saare fewndo. Saare, ko saare jombi lan ngami dan ɗo. Min lan muñƴi ɓay. Donc mi muññoto, mi muñño reedu an ɗum kadi. Ala lan mo finde, ala okkorde mawɓe am, min ala waɗande lan faale jande, ronkanana kadi reedu an ɗum. Sa waɗi ɗum, wallahi billah. Jonnande E, ay, ɗum koy no jalni, ɗum no jalni. Kono min noon, annde yawata koye. Anndi ko on ɗum, kawten fof, ndaara, yimɓe ɓe fof, mbiya Allah yaaka jonna lan dépense. Accu koni. Wara la, mi accata. Ma ɗo yehi ka jaaja ma, jom feƴ ma ka jaaja. Feƴ. Ko, an kono, an mi ronkere ma mi annde o ɗe ñaawooje. Ko mi woni waɗde. Ko an woni waɗde. Parce que a muññaaki. Goreeɓe ma, wala mi muññoto. Si mi ala, mi ala. Ala, ala. Ko mi waawani tampere ko finugol jam. O kongo ko Allah, wannanmi. Ay, lan min Hajja ko loko moodi ko mi taaki. Nditta si mi jombanooka, nditta si mi jombanooka. Anndi le ko jelo faalanoo la, si ƴettuɗaa nokkuɗaa mi ko mi haani an ko. Hiɗon anndi yimɓe bus no faalanoo lan jombude. Si innuɗo mi accu, neene gooto mon on jombana. Aduna ko sabu, laakara ko sabu. Kono hannde min mi ninsi, mi yaari han e daande mi ronki. Nditta, nditta, nditta si mi jombanooka, nditta si o jombana, parce que o bonni lan avenir pour inutile. Fof so mi heɓaali ngal dewgal tigi, gila ñande mi naati ɗo, ko sonja heɓi sonja. Hiɗon anndi ɓay ñande mullitoto e mooɗon. Wallahi miɗo anndi. Ko haalɗaa kon fof ko goonga. Kono ko mi torata ma mi jeejama. Accu muññoɗaa. Hiɗa muññiigoy, kono ɓeydu ka muññinoɗaa ɗon muññoɗaa. A nani ko mo may haalande kon? Wala hay si ko sabu kon paykun ko Allah waɗi hakkunde mon. Muññoɗaa. O, a renti no way, a renti no Alpha way. Alpha mi yanngodi e makko hari ko mo duuɓi 5 haa weetaango hannde ñande fof ñande. Alpha no wayno wawno, sa yii no dari. Ay na yino gorko. Hoore makko nden ko fusi njanɗi. Ko fusi ko ingi njanɗu meere fusi ko anndi ala. Ko mi torata ma mi jeejama. Ko ya accu muññoɗaa. Min ɓe faala men seeɗa nan. E Hajja, accu muññi muññi. Ɓiɗɗo wona hakkunde am. Min ko min torata ma. Na wi ko min ƴamu ma addi ɗon. Accir noon sabu am. Accu sabu am wona. Min mi yewtay mo kadi. Fii kala hoore makko nden ko aynay njanɗe woni ka hoore makko. Alpha wonnay mo haa ronka. Hala aynay ko kaaƴe woni ka hoore makko. O nanta ko wonante. Kono mi daaray gongal kadi. A nani? Bee mi wala kilooti mi haɓɓito min e Alpha o. O mo mi sabu na so seedi e ma. O yawata heɓude min. O heɓata de. Min nani ko. Ko mi torto ma accu muñal. A nani? Kono noon, no woodi ko mi yewta e ma an kadi, huunde wootere. Anndi ko ɓeynata kon tagangel timmata. Tagangel fof kala mo yiɗa hino mari erreur. An kadi noon, hiɗa mari erreur to. Ko mi yetto ma noon, an kadi ko ya wattan hen. A anndi fii jombala adduɗa ɗo. Piiji buy feƴƴi. Ko jombala arɗa taw ka an ɗo wonnoɗa an e Alpha. A ƴettayno mbuuɗi makko. O wowlanammi. Ɗa anndi ɗo réglira en ɗen ɗum ɗo. Mi nanii kadi huunde wootere e hoore ma. Ɗa ɓiɗɗo debbo, jaɓu ɗum. Ɗum naa golle non. Yahugol karamoko. A accay yahugol karamoko. Gite fii ɗin piiji. E, accu tun mi yewte. A accay ɗum, ɗum naa golle non. Mbuukoy Alpha no yanngaade heɓa kañum kadi ɗuuɗaa ko heɓata ko wala o jonna ma an kadi fiɓaa ɗum ɗon. A yahi furu, kala ka annduɗaa karamokoojo no woodi. E koñiiji ɗin ɗo. A yahay kala ka nanɗaa karamokoojo no woodi. Accu ɗum, ɗum naa golle debbo non nan. A nani? Karamoko moƴƴa. Ɗum moƴƴa de. Mi nani, mi nani jooni. Mais yewte taw problème mi ñammo mon, fii Allah. Yewte problème makko. Mi yewtay problème mi ñamam, kono an kadi ko ya accu ko wonɗa e Mi acci jooni fof. Accu yaadu karamoko. Mi yaata. A nani? A yahi karamoko, mi nani hay conci, kala concol ngol heɓuɗaa keso. A naɓi ngol karamoko. Ɗum le arrangata ma. Mi yewti ɗum. A yahi? Ɗi ƴaɓ, a ɗon jonɗo ɗo waɗa paas. He, ɗum tan noon ɓay gonga ɓeya mbuuɗi alaa ɗon. A waɗay ɗon paas nan? Iro. Allahu akbar. A yawɗi. Anndi ono, la mari moodi. Ɓe few. A yawɗi ɗo. La mari moodi. E, ko ɗi gadi no heɓi ya yimɓe yo giɗo. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Eppa min Allah non ndilan ko. Kono noon Alpha kam, Alpha mi daaranay mo feere. Mohamed. Anndi ko no hewtindiran kala ɗo. Ko ɓenta kon mawba ronkata ñiiri. Ko addi mi ɗo ko fii miñan. Alpha. Ko fii Alpha woni ko addi mi ɗo. Si a wallitaaki Alpha, dewgal makko ngal bonay. Hanki ɓeyngu makko yehi kan. O wii kanko, Alpha alaa okkorde mo ko ñaama. Alpha ka weeti, hino naata ɗo, yaltina ɗo, yaha waɗa ɗum ɗo, waɗira ɗo, waɗira ɗo. Anni. Reedu ɓe ñaama tun. Reedu kadi ñaamata ɗum wonata ɗo. Ko addi mi ɗo ko yaa ndaaru ko honno waɗirta Alpha. Jaaja. Sinaa ɗo seeɗa ɗe. Jaaja, ɗum sifa. Alpha no arani nan ɗo ñalawma fii versement 10 000 francs. Nde ñande ɗo ne ñalawma. Ɓay o ari he, himo sokki bele ƴon. Sa yii mo, anni agresseur. Ari ɗo alaa ko wowlaani. Mi kontani mo, mbimi mo butikaaki tati. Ay, fus mbar saali. Jooni ko so cippinayɗaa ka port ɗo, o heɓi ɗon seeɗa, o dépense lan ɗum. Ɗum kadi o neede ko lan wo ɓay tun no wallitaade lan ɗon. Si o waawi fii feere am, o éliminay lan. On ɗum waɗirta Alpha. Alpha ko neene gooto. Mais c'est sûr, ɗum ɗon mi wata. Alpha ko neene gooto, mais naa neene gooto am min tun. Koyen fof koye neene gooto. Kono ko an ɓuri moyen. Mi jaɓi. Min ɗo ko mi suddiɗo. Ɗin mun ɗum ko bee ko mi yahi mi yeeyoy gerte o, ko ɗon mi heɓi hay dépense. Min kadi. D'accord, min hay am faala changé nden golle ɗen après. Si mi wi ko Dubai wala ɗo. Habbola mi sifa. Mohamed, min hay sa wallitaaki lan. Non, min wallitagol ma ngol ɓurani. Wallito miñan ma, taw ngal dewgal makko ɗum. Jooni min mi nodda jooni après mi conscient makko. Mais Alpha, wallitagol mo ngol zéro. Parce que o nanata o jaɓata. Jooni anndi ko ɗum faala? Wallita ni dépense jiwo. Aray mi walli Alpha? Aray mi walli Alpha? Alpha e golla mori ɗum. Hein? Si nan Alpha si min mo place, doit ko bonde ɗum. Ka, walla jooni jawdi ko wat tun suuf suuf sa ɓaya laarde. Ko sa jaɓi faamande, sa jaɓaani, min mi yehi. Min noon, mi yehi. Min kertoɗan en toon, ko so yehi jooni mi yeeyat. Jooni gasi, jooni gaade. Parce que goɗɗo alaa ɓuri mawno. A iwi ka ma ari haa ɗo, ino lakkere no rendo waɗi ni, mi ceŋi. Mais noon, Alpha mi huɗanni ko men tan. Mais jiwo on, inchallah, fajjum nden am ɗeɓam. Yo, min ko ɗum woni ko mi faami. Non, non. Alpha kam wiigol wal, anndi sa inati wallu Alpha. So heɓay place. Te place Alpha hannda e place hannde kadi. O doit heɓde place hannde kadi. Haa o annda jakke yo ko min wona ɗum. Goonga. Gasi. Eh? Mi waɗa Alpha, mi wona Alpha, Alpha aɗa kon kon nola. Mi yaran doole. Est-ce que ko kanko toni bandi? Jooni noon mi jiwo dépense. Mi yehi. Aw. No jiwo on kam moom, inchallah, yo nano. C'est sum faala hoore, sum faala naɓe mbuɗɗum. Voilà. Gasi. Nani? Si ɓeyngu ma nangi wuro mo nani? Eyi, eyi. Mi yehi. Sallah de. Eh, Dada jarama nani? Awa. Miɗo kalma sa, wallahi, ronke ɓe ɗum trop. Alpha, ay, ɗum nde nde, faale la agressé. Fiw ni mi jaɓan tan, mi jaɓa mbuɗa. Han kadi mina mi tano place. Ɗum wattani ma, ara ko mi. Non, feeti. Ɓeyngu makko moom. Wallahi on ɗon ɓay mi reeni. Pullo on ko dimo, inchallah, mi waɗite ko mo. Mais Alpha, Alpha mi humbonira haa wanda way ko ɗum mo wen ko goonga, inchallah. Parce que o feeta. Fa bonna mbuuɗi bonnito, bonna bonnito. Jaada ngal ren ko wallu Alpha. Jamais dal. Salamu aleykum, salamu aleykum. He! Ko to tawata ko anni? Tawata ko an tigi ari jooɗi ɗo. Ene, min ko honɗum mi waɗu ma? Min ko honɗum mi bonnu ma? Si waɗi honɗum? C'est ngayngu no weli kono iññineede fota. Ngayngu no weli kono iññineede fota. Kono noon, marɗo jawdi bona. Kono a heɓitorɗo, ko on boni. Koto an ka heɓitori. Ko fii honɗum waawɗaa yaade Dennabo? Versana hoore ma, ron kala versande. Ko versete 2000 francs, ron kala versande. E koto. Wala, après, on ma réponse. Min naya waajoran addi mi ɗo. Ɗo waawi ɗum fankude am jaabo mo. Jooni an versement. A sukka darol ko ni. Versement mo 2000 francs. Awa hay si ka maccinotoɗaa noon. Ɓay a wii ka maccinaaɗo. Gollal ngol ko maccinagol quoi. Hay si ko ka macciniɗaa noon. Ko jooni mi jonni ma nde ñande. Awa tan teddi ɗon 2000 francs versa. Sinno hara ko versateno ɗum nde 30 000. 30 000. Mi versa, min na wayi. Modi Alpha moyen ɗum ram. Mais versement mo 2000 francs, so ka daroɗo ni. Pit ka jella jonna may na lanji. Anda. Taɓande la ni. Ɗa haala fii 30 000. Ko woni ko versande ala? Ko versement hombo yiɗa 30 000? Ko honto yiɗa no verser 30 000? Hombo yiɗa no verser 30 000? Donc a warayno lan quoi? Acciree mi. Anndi ko min woni ɓurata hersta. Koto hannde, hannde, so a yiɗi a ara ka salon maa ɗo, ɓay mi hersta. Si naa ɗum no, hay ka maa ɗo mi arata. A ronkani lan 2000, ko 30 000 heɓanta lan. Ay an, koto, ɗo tan ɗo. Si Allah hokki lan kutuma, a yi'ay ko mi huuwete ko. Parce que a Ah, donc a waray lan? Mi inna mi warete. Kono si Allah hokki lan kutuma, a yi'ay ko mi waɗete ko. Parce que a holli lan en jeyda, a holli lan haa mi neen gooto ma. Ko ɗum adduma on. Awa satti. An hakkunde men Allah, Allah no reeni ka reeni an tigi, jonu ɗo bit ka jibu. Non, kala ko mi jonu ko lancu, kala ko mi jonu ko lancu. Joni a yi'anne makko, ko miiji de, ko waran kadi. Kono Allah wonay hakkunde men jannde. Ah. Nana to. Mbiɗa e jam. Ay, no la ka ara, mi ronku ma yiide kiyake. Eh, oy, am mi hewtana. Ay, no la ara, mi yani. Eh, mi alano harita. Eh, moodi maago. No e jam. Eh, kono ɗa haalirande mo. Tawi nan ɗo ngam hannde kadi. Eh, ɓayande ma min ñande wo ñande o goto jeesi. O faalaaka lan. Mi anndaa si ko famille makko on force non. E si tawi ko hono. Ñande wo ñande ko problème. He, mi tigi tigi o ñami faalaama e men sedi men ɓurɗo. I astahfirullah. Astahfirullah. Ko affaire dewgal ni. I, ajja. Ɗin piiji ɗi wowletaake. Si debbo kala habbolan. I, na ɗum won problème o. Mo kala si sifanike ma ko woni e nder dewgal ko nga tawa en kadi ya muñi. Ɗe dewle fof hay ɓeyngu lan ɗon no mari problème. Alaa dewgal ngal alaa problème. Ko e dewgal woni. Ko wawɗo muññaade e muññiiɗo moƴƴa e wonduɗo e problème ji ɗin, ko ɗin wonti. Kadi goɗɗo waawi muññaade ñande be ñande. Min ko ko yiyata hay ñaamete. Sinaa goy fii ka pecciraawa mi haalataa. Ñaamete ko problème. Golle makko yo zugo kanda. Golle makko yo zugo kanda. Hajji piiw gooto. Mi haalaniima si ɗa besoin ni affaire mbuuɗi ma e dépense. Si moodi ma ala, lanndo lan. Mi lanndoto moodi am men naɓana, mi sikki meɗen wadda yeru amen o. Lan haɓɓan maaɗa coñci haa heewi tef fayda ko ɗi ɓorni nde wootere ma nde laabi ɗi yaw ɗuytoya. Eh, mi ala, mi ala. Ala on. A hersu? Amin peeñanama. Yo, fof ko ƴetta ɗuyta, so naɓi ɗo jooni jooni ɓe ɗuyta. Naɓi ay ɗum ɗo kan jooni. Ko ɗum noon mi inni lan haɓɓiɗa dongal kadi naɓu ɗuyta. Ɓornoɗa. Min mi yiɗa ko mi jeyi ko an jeyi. Enen ɗiɗo ko en pecciraaɓe. Sa besonike goɗɗum haalana, eh? Fii Allah ajja, nan. Awa, mi wala. An mi koy kami sukunu ma zone. Soobe, ko mi waɗi. Ah, ko waɗi, ko teinture ni. No welama, sa faran kadi a waɗay. Min o goɗɗo mema na hoore nden tun mi gonga. Kanon de. Dewgal dow ko muñal, ko muññiɗa o a fan. Sa besonike goɗɗum. On tigi muññoto tun kan no hakkili nan. Sa besonike goɗɗum haalanan tun nan. Anndi ko honɗum? Min goy moodi an si tawno o alaa fof, hara o alaa. Hara few goy o alaa. Ɗum ɗon no waalanoo lan ɓuri. Parce que tawi hara ko kanda mi o jokki. Ɗum ɗon ma inna yo accitu, mi nodday mo kadi. Mi yewta mo accita on kanda na. Awa, inchallah. Wallahi. Ko kanda mo accu ɗum kanda o moƴƴa, sa jokki ngo a wona e puyɗo. A wona e puyɗo. Totuma lafa fof. Merci. Hoto jigo ma? Mo ka suudu ko. Min ne, hay fii kala go min ñinen seeɗa, kono mi yana ɓiɗɗo an ka daara. Anndi meɗen nattay kuna men gorum kun ka janngugol. Mi hettoya mo, mi yewtida e makko. O woyta yaha mo na janngo Qur'aana o e ɗum no moƴƴi. Onon ñan on mari ɓiɗɗo mo on naɓi mo law ka daara. Ɗum de ɗin ɗon piiji mi wona d'accord e ma. Ta yahan toon ɓiɗɗo mo, mo accu o jannga o wunjo kaamil o. E so heɓi ɓiɗɗo jannguɗo raw Mali. Ben makko ko puyɗo. O wonta puyɗo. Mi hetta mo, mi wonda e ɗon. Hay si mi hewtay mi hewtida e mo. An ndaari ko goɗɗuɗa, hiɗa mari gollooɓe. So ɗum wanna pos. Sa ñokkode ko min a mi doña. Goɗɗo hay so ko cuurum faaɗo wonɗa sa laɓɓiniraako. Mi haalani on kam, meɗen wadde yera men ko rewɓe kadi, rewɓe goo no manti, si moodi maɓɓe no mari seeɗa, aɗa ɓe manti, kono an a anndaa e ɓe. Na, mantagol alaa ko nafi. Goɗɗum ko Allah okkata. Si Allah fonnaali ma yimɓe luttuɓe, fof e mum ko onon fof ko kanko tagi on on fof. Aya, jara hakkunde an a satti fii. O, laara ko worɗa. Yaaro. Hay o fompata ɗum ɗo, si mi ɓortike mi acci ko ɗo accata. O memata ko ndiwgi daasi walde ni. Oh. Eh. Koni ko jam? Eh, dari taw. Ko honɗum waɗi? Eh. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum fokkituɗaa? Mi hooti. Mi hooti ka amen hino suudu maa ndu. Miɗo haali mi haññata. En seedi. Dari taw. Est-ce que de helugol tew kan ko nii tun? Honto yahata mi nattaali haɓɓere golo? Min mi habbaaki, min mi habbaaki haɓɓere golo. Habbataako haɓɓere golo. Accu tan, sa accita Allah mi boloto. Hey kam. Accita Allah ɗum toltima wa daga nani. Accu fii Allah faamondiren. Te heɓu bakkaatu dewgal. Accu fii Allah. Hey, ko honɗum mi waɗi ma? Ko honɗum mi wi'u-maa si ɗa hoota? Ko honɗum waɗi? Accu tan. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum won maana? La yaata. Ko honɗum waɗi? A waray. Mi faalaaka faalaaɗo ma, mi ronki han e daande. Ko honɗum ronkuɗaa? Fure ma, hay waɗaɗa saccalde, mi ettata ɗo, mi yaaka hurgo, mi salligoro. Mi faalaaka ma, mi haali ma. Ko honɗum non mi waɗu ma? Ko honɗum waɗi? Ay, a mettitii lan. Min ko ni mi wayi. Si goɗɗo mettitii lan, mi dawa. Accu. Accu, accu tan. Accu fii Allah. Dande ɓe yiɗa okkorire. Hakkunde ni Allah sa accit. Min ko ni, si goɗɗo mettitii lan, mi wondataa e ma. Ka yo hajja, mi jeeli ma fii Allah. Mi faalaaka ma yo, mi faalaaka. Dewgal ngal leeli hakkunde men. Fiya piijan ɗaɓɓoyeɗa jooni oto moto mi yarana. Mi faalaaka faalaaɗo e ma. Allah woni gorko mo alaa ɓernde, gorko mo deesida, gorko mo alaa ɓernde. Min ko ni mi wayi, si gorko mettitii lan, mi dogay. Tan debbo na jaaman, debbo na kaŋŋe. Mi haalande pap. Debbo na kaŋŋe boy. Ay ni a hooti. Ka. Mi hooti. Gasi. Min kadi haa mi ronka jombude joom o duuɓi 16. Janngo. Abbo lan ɗo. Itti hannde. Mi harmini fii ma. Ok. Mi faalaaka faalaaɗo fii ma. Miɗo humpaa ko hombo darotoo inna lan enen ɗiɗo yo wontudu. Awa min kadi à partir de hannde. On o tagaaka. Mi waɗii ma ka corbeille kuy. Ko ɗon mi waɗu ma. Mi faalaaka faalaaɗo ma ja he hay danejo mi faalaaka sabu ma. Yo habbila. Ihi, hay ɗum ɗo naɓor fof ɓe O piiji o mi aduna e piiji. A naɓay. A naɓay. Mi waɗatana. Accu ko nan piiji. O a naɓay fof. Mi faalaaka ma. Yo. Accu tan piiji. Yo. Ɗum ɗo ko oto moto mi yara. A waɗata oto moto yo gas ka kataɗo hajja. Gila arɗa kam mi rompigol aafiya. Gila Mi faalaaka fii ma, miɗo humpaa kadi ko hombo wiyata no faalaa ene yo moƴƴintinugol hakkunde men. Yo Allah ittu fiira e hooti. Gasi. Allah lantu dewgal men ngal. Ya Allah, ya Rabbi, Allah yo dewgal men ngal helu. Heli go ɓayri min faalaaka. Mi faalaaka ma. Ka kataɗo e goɗɗo hiɗa ya anne koode ma ko luutondirɗe. A annda arsika. Koode ma ɗen kan yiya ɗum ɗe hendata. Laa ko ba. Jombuɗo o jombi kata. A yaaray a luttira e ni. Haa mi ronka jombude gorko sonta.